Allô Habibi mi yewnima ça va aɗa selli ah bon eyyi hande momi weeli hande momi hulani hande mo bani mi haalde ma e dandam dow ça va jaam tan mbaɗa selli ça va billahi ko min ɓuri no feewi inchallah mais mbara ala ɗum ɗon hay caɗele gote e galle he pour affaire nouvel mariage pour affaire Yasino e mbara ala hay ɗo probléme ah bon machallah wadde weltima mbaɗo yimo beltima hen weltima eyyi ɗum de ko gonga moom mais avec le temps moom ma waɗ ɗum e ma jaɓ ɗum par ce que ko hoddiro Allah ko jiidugo arsugo wona hay tawa min kay mbaɗimi para min kay mbaɗimi miijo sax est ce que an a hulani an pour arde e to a rokkama permission walla a rokkaka permission il faut tawi mi miijo ɗum eyyi ɗum ɗon moom ma welam no feewi mais mbaɗa yiiɗi gara par ce que mbaɗa yewnuma tellement wallahi galle boobo eyyi galle boobo eyyi d' accord ala hay goto probléme Habibi eyyi ala probléme min mbaɗimi ɗo min mbaɗi ɗum préparé je t'attends avec plaisir oui ko mbiti elle va très bien hay konko weltima d' ailleurs sax bon hanki tan o ari no waɗa kam félicité ok moi aussi je t'aime Habibi bye porte-toi bien ok merci Ibrahima yahat tan Ibrahima ko yahatmi ko ɗum moƴƴi jooɗo jewtami ɗo ginna mbaɗa yiɗi wirtude donkum wirtude o dara mo Yasine adduni eyyi o dara ayyani ko ɗum kam woni dara o wimo sod bibliothèque bo Yasine wima sod bibliothèque waɗe suudu aɗa andi hunde feere nde joni feewa yimɓe Allah wona neɗɗo
ala anne ko mbitani ko kalka ni an Ibrahima affaire o moƴƴi mani aɗa anndi noddanno kam holon noddanoma madame député madame député wimo arɗo o wimo arɗo jooni bisimilla bisimilla makko bisimilla yo ar jinmi ko so ari tan tottamo looto mi ƴetta foto ala ayani Ibrahima ay noon ay gueɗe ma no ɓurta gueɗe ma no ɓurta ay min hooram nde koko uddi eɗen naate dil jeena en tajjitani taw aɗa weeyi en mbaɗ dil oɗo mata wawa woppu diluji kaltaɗe Ibrahima hulata ko woni kulata Ibrahima an en paran taw e Dieynaba sa yi wi yen mbaɗ madame député oɗo aɗa andi kam madame aɗa andi député ko jiiɗe gendarme ɗum fof bomi haalani haaldum an est ce que a nani komi haali ko ini ko kalanmami ko no laaɓi Ibrahima min affaire diluji an nannimi hen min ko ƴewɗe ngandun ko darde ngandun sa yi noon ha watti kam nanude affaire aji din mi nattimi faam mais an ceerno an ko jiɗɗa an ceerno a wona ceerno an a wona ceerno mimi an moodi hay moodi eyyi min wi moodi bon an moodi a wona ceerno wona ceerno eyyi watte tan man ƴeewa mbaɗa yiya wona ceerno oɗa ƴeewa moɗa yiya an a wona so wona jiwɗe puɗɗi ndoni una ɗuma julɓe eyyi an mbaɗat ɗum tan mbawɗa totta yimɓe ɓe jara eɓe looto taw haydara ala hen wona hen gonga ceerno no woɗɗi de ceerno ɗo ha heewi tef kono an a wona ceerno eyyi warte ay sa haaldini bon hoddiɓe e nanat Ibrahima wof ustu ɗemngal ma ngal ay min Ibrahima ay min mi añani kalɗa ko min mbawmi ko ƴeew min nde mi ƴeewanno tan an ari mbiɗa kam joni ƴewkimaki wi aɗa wawi sabrude min mbaɗani min wona ceerno min wawa haydara eyyi joni noon anani wawi min diluɗi ɗiɗo pawta mi nattiɗi suus hol dil anani holon dil dil Dieynaba en parani hen taw eɗen naati ha nder wona photo ji eyyi hol mbiɓe kam yomi photo wona an neli kam wona an foti wona an neli kam min kam photographe wona an min dil ceerno min heeɗi hen way dil photo kay Ibrahima anne ko an la ceerno moodi min jetti responsabilité ceerno photo waɗa combat o ala favori ken gotum enen ɗonnendi dilo way min kam dil ceeɗe an dil photo an nannimi hen way caggal wi noon foof ala base way so ari ki wimbo kono mbita Dieynaba ni yaltinam hen ko an foti ɗum a wiyanmo ceerno tinani so ceerno tini mi weddo e Facebook wayno min mi tinani wona an woni pilote o min wona nder min woni pilote o eyyi an wona nder tan eyyi an ala hen aɗa andi joni no mbaɗat hay Dieynaba komi nodɗo omo mi wiyamo ceerno nelno kam sa waɗi kalkoɗa eyyi aɗa waɗa kam ha eyyi war seeɗa wona ko noon jiɗɗa wat dilo yo laaɓ noon yo laaɓ ganda noon koyngal men goto kam nen revesde hay min jahata hay nokku mimi ceerno an no mbaɗɗa ha gonɗa ceerno ni no mbaɗmi ha jettumi photo ji noon mbaɗaten ha continue ko mbatten ko so wona ɗum jaha feere mi yaha feere ala en jahata feere ce ɓerde barodi an ɓerde barodi guinnirma an ka a tiiɗi ɓerde noon wona noon jiɗɗa ɗum tan jinmi ala base d' accord Jangwani. Ça va, Mbale Dia. Tom Tampere. Mademoiselle Sinap. Comment tu vas? Je vais très bien, et toi? Khalidou. Ça va? Ça va. Jangwani. Pour Amadou Bani. Amadou o yaltide mi soynino mom ɗo joni ko besikiran ko jonke Pour Dialto. Ok. En fait, mboɗo sohli on mbaɗa kikide inchallah vraiment so Allah jaɓi on mboɗo sohli on Khalidou wona nani
batu hol Kalidou batu hol yero minen awari minen batu de gasta minen ko balata min ko min tini a haalnani min koto min tini woni o courant de tout minen min tampi courant de holɗum bimi mbiyata min ko min tini e mbeɗa sohli on ga mbeɗa ɗum ɗo min nani foof a haalnani min koto min tini nofru waɗana ko mbode Yaskin mi wona gite Yasin saɗa haalde yam respect kono min tinno min hokkam jaam saɗa haalde so haalde yimɓeɗo sohli on mi haalani taw holko cohliri holko mbiyatamin sona resi e minen a fiimina haɗi min to wullay dow haɗi a resi min ngal ala teŋe mbeɗa sohli on hannde mbeɗa ko mbiyatamin mbimami oto a wullay resi dow debbo ma min a haalande min nani oto wullay dow foftin min wawi e mbeɗa sohli aɗa on bonneri ha mayra oto wullay dow mam mbimi foftina min tini est ce que anani no a mbimami fiimin hamin lene leydi haɗi min woyde je ne suis pas ton égal ayo foftina mbiya je ne suis pas ton égal enen a waɗi min batuji tan jamma e ñalama ɗe gasta a resi debbo ma a haalnade min nani nofrotna e min tawi e wadde gasi min tawi wadde ko mbiyatami kono somi wi mboɗo sohli ɓesgam an haajuma ala hen hayso tawa yiɗa arde gurko haajuma et te deuxiémement je ne suis pas ton égal aɗa bonneri ha mayra mbimi fof aɗa bonneri ha mayra sa añi wiyede a watta an waɗi mbiyeɗa Papa, iko waɗi papa, ya kuyima Ko waɗi? a resi ha pare jarana ɗum noddude réunion arde walla. kuyima ko jarani haalde a waɗi ko mbatta ha paari kay jarana ɗum nodde réunion waɗa aɗo mbiya hay goto halta ko wima ko c'est vrai e so mbiɗa haalde nene ma haajuma ala hen est ce que nani no mbirumami ni an kaɗate jam mi wona jiɗe ha kali jam mi wona jiɗe mi mam c'est la première fois ala haalde yamni ha an ko dokumami ko ɓurɗi ha maire ɗum soɗi maire mbima somi yiɗani juurata somi yiɗani juurata baba resuma ay ina ko rewayo imbécile aɗa ñama maram ha ɓawɗa ni yaɗa aɗa fonto so demitiɓe wonma ko ɓori fati faire coute imbécile an joni haɗo kam mawɗo joni an Yasin an kaɗan an kanko ɓiri ko Thank you.